nde wonno nde Allah walli en reeni en humti haajuji men rokki en wune watti jinnaɓe meɗen ɓe e jungo Cheikh Alhaji Mouhamadou Abdou Saidi enen jibine ɗen ko e jungo makko eɗen jettiri ɗum Allah subhanahu wa taala. Allah no wawno o araga tawa jinnaɓe meɗen ɓe gabbakimo walla tawa ɓe gardani e makko fof ina wawno wonde, kono Allah yeeɗi en rokki en fartange ɗe ganduɗa ko gila e azal ndeke Allah ne rokkimo nde rokkide en e makko kanko Cheikh Alhaji Mouhamadou Abdou Saidi. So tawi en kucciti e haalde Cheikh Alhaji Mouhamadou Abdou Saidi ko puɗol moƴƴol puɗol ngol ganduɗa so tawi aɗa haala puɗi wonɗo Allah subhanahu wa taala haali haala puɗi o wi wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbihi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Eɗen keewi suɓade nde wonno mawɓe men ɓe Allah na rokkiɓe gandal asiliwal holɗum gandal leydi, Allah na rokkiɓe gandal hendu, Allah na rokkiɓe gandal ndiyam, Allah na rokkiɓe gandal renndo ɗo hoɗete e ɗo wuure. ɗum waɗi nde ɓe kaali haala puɗi ɗi ɓe gaddi haala hettere nde ɗo puɗol ngol ina fuɗa ɗo. mislirɗen ɗum kanko Cheikh Alhaji Mouhamadou Abdou Saidi ibnu alfahim yo Allah yurmomo yaafomo e ñaaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗen e barkeji makko yañana en e nder barkeji makko yettore wodani Allah. ɗum waɗi en cifoto Cheikh Alhaji Mouhamadou Abdou Saidi e nder nden hettere nde Allah jola moƴƴude e makko moƴƴindemo gila to azal. jinnaɗo makko o ceerno Saydou Alpha ko gando ko kulo Allah e saaha mum ko jiɗɗo jangde ko rendinen ɗo hande ko Cheikh Alhaji Mouhamadou Abdou Saidi ɓe ɓoydi e ceernagal ɓe ɓoydi e gandal wona ɗo makko ɗo gandal fuɗɗi e suudu maɓɓe. sa limti anduɓe e nder maɓɓe ɓe ganduɗa ina mbawi deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e laaɓal ɓen sa limtiɓe tuggude e maɓɓe ha yetti oɗo ceerno men ceerno Amadou Tidiani ba maɓɓe gon 10 yettore wodani Allah. ɗum noon so tawi on goto munen heeɓi e ngal ɗo dokkal wiyatake hunde nde ko tumarankore. jonde joɗiɗen hande nde ko jonde nde ganduɗa nde Allah yenno Cheikh Alhaji Mouhamadou Abdou Saidi, nde Allah yenno taniraɓe makko e jaatiraɓe makko. alhamdulillahi rabbil alamin. kanko jinnaɗo o kalten ceerno Saydou Alpha hakke makko yidde gandal ko rendinen ɗo hande ɗo omo janga deftere dalailul khayrati. deftere dalailul khayrati ina tongi e nder mum inɗe nelaɗo Allah ɗe fof sallllahu alayhi wa sallam kanje fof eɗe tonga e deftere dalailul khayrati. Allah ƴellitimo e ɗen inɗe nde wonno ko jangowo deftere nde. Allah ƴellitimo kanko e yidde nde ɗo deftere nde wonno ina soomi e mayre annora nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, ina soomi e mayre inɗe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. kono kala nde o jangi ha o yetti Mouhamadou Siraji so o yettima ɗon tan ma o darto hakke ko ɓandu ndu no weltorto ni o miijo e miijo makko o wiya min dey ndeɗo inde mi yettoto nde tan mi welto. so tawi Allah rokki kam ɓiɗɗo e gurdamam so woni ɓiɗɗo gorko mami indir ndeɗo deftere ndeɗo inde wiyeteɗo Mouhamadou Siraji e inde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam no inde nde ardi. alhamdulillahi rabbil alamin. yaha arta jammaji ina jaaha ina ngara ha Allah ittimo to o wonno
enen mbiyata neere wonno tijan kasa wirata neere wonno jarfirta neere nde wonno kamɓe koɓe tarihiyankoɓe wonno o jarfirta neere no ganduɗa ko teddungal neere woni fergo makko ceerno meɗen ceerno Saydou Alpha bamum ceerno men ceerno Momo Saydou on saaha noon ko gando jeeyaɗo e anduɓe qadiriyankoɓe mo Allah waddunomo o ko ceerno Moussa Camara mo ganduɗa ko gando e zamanu mum ceerno Moussa Camara ko gando e zamanu mum mo Ganguel sa wi mbiya Ganguel Cheikh Moussa walla mbiya Ganguel Soule Dialalo Ganguel Soule Dialalo wuro ngo ko no Sinthiara nde wonno Soule Dialalo kañum je Ganguel nde wonno no joom martabaji en kala ɗo ngari Allah na yeɗi ɗumen innitirede wiya Ganguel Cheikh Moussa omo foti kadi innirede ɗum kanko Cheikh Moussa Camara saabu Allah no rokkunomo gandal ina jeeyano e ɓurɓe heewde gandal e zamanu e on zamanu janngoɓe université to wiyete Tombouctou on saaha gande l'islam sa ummima Misra ha ngara Tombouctou ngara ɗo wiyete Jenne ngara Fuutoro ɗiɗo nokkuji goni e janguirteɗi janguirle tarikh al islam kanko Cheikh Moussa Camara Allah na waɗimo e ko e ɓen o jeeya seedanaɓe wawde gandal to Tombouctou ko e ɓen o jeeya ceerno Saydou Alpha noon Allah wattidi ɗum e makko ko almudo makko to banggal gandal ko almudo makko kadi to banggal qadiriya no Allah addirta gueɗal ngal ha o miiji so Allah rokkimo ɓiɗɗo gorko ma o indir ndeɗo deftere ndeɗo inde wonde e deftere Dalailul Khayrati wiyeteɗe Mouhamadou Siraji ko ni woni sababu no ɗum ardi nde Allah hoddiri eɗen kalanno haala hectere moƴƴere en kaali aya mum wal baladu tayyibu yahruju nabatuhu bi izni rabbihi wallazi khabusa la yahruju illa nakidan en kaali ɗum sabu so a aawi abbere ma e leydi moƴƴiri mbandi koongal mbandi wiinde sa ƴetti abbere ma moƴƴere nde ganduɗa aɗa supti ɗum e gabbe moƴƴe gila to coñal nde wonno awdi ittete ko gila coñal sa aawi nden abbere so ndiyam toɓi gila ɗo fungo ɗo gandata wonde nde ɗo so sawti ma sawtu sammere moƴƴere yettore woddani Allah ko noon Allah rokkimo kanko Cheikh Siraji radiyallahu taala anu ko abbere moƴƴere o aawa e hol leydi moƴƴiri holi ɗum ko hawli Penda Hammadi Waali hawli Penda Hammadi Waali jeeya ko e yirdaɓe ɓe ganduɗa tawɓe gandal tawɓe moƴƴere walla bo mbiyen tawɓe pulagu nde wonno kinɗe ɗe ala hinde ɓurde fulɓe sako noon si en mbi'i fulɓe yirlaɓe yettore wodani Allah kanko hawli Penda Hammadi Waali o jeeya ko e ɓen e nden hinde ko on jibini Cheikh Alhaji Mouhamadou Abdou Saïdine nden eɗen mbawi seedade wonde o awama e hettere moƴƴere o fuɗi puɗol moƴƴol dokkal ngal Allah waɗi e makko ngal ko gila to azal accu makko wonde gelluwar fulɓe yummakko e bammakko fo jettako ba dartoɗen ɗo seeɗa mbiyen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jon ceerno Yousuf haali taariki Alhaji mo Saydou ceerno men mawɗo wadde e mbaɗa jimre ceerno men mawɗo o wi ko Mouhamadou Siradiam ya habiba ballo am aduna e laaka fof ko an min jakori nde jimam fof Allah humtat haaju am ceernam duwi fof Allah jaabo leelata ceernam duwi fara wonti ma ya lattini fara wonti biir jam ne ƴoogene yare waliyaɓe Allah ndenti yittama e ñamuma sarifaɓe ɓe nangi otoji en juurama waliyaɓe Allah jari e ma e gandal ɗumɗiti ceernam nde ari yadi horsulo wejje bata ceernam ne jooɗe caal huccide qiblata omo laara arse kursi jomen jeyɗe en koye felanelaɗo Allahu ceernam yaɓɓuno jappere sectijani ceernam jooɗino mo yimamale mo yiɗmamale mo dañma dañi on wasata mo añma wayata ya woyli ha bato deƴƴata ka jooɗo bate ummo rewe collay daro moni foof no urno fundu koyto donneɗa guiɗigalama ceerno fuɗi ñiimi ɓerdem ko toon ma hikku ɓeeƴata kuje ɗe ngabbire ñan iide nde mi soynima ceerno leysulo fittande wotude ne artina pittali foof almuɓe sectijani tine beltude saabu golle moƴƴe koye mandankeje wattate Dar Salam ko Allahu dinan ceerno men mo yidma mo añna fof ko jomum nelkuma ceernam ko teltelane loyo ɓerde fof
jom jampe jom sabunde so looti tunota Jalaluddin Mamadou yam ngari fas so doore wori wangi naten kabata ko yimre Mamata Alaji acca e ballal ne selli acca e yamro Ceerno Jalaluddin Ba e sawto Amadou Sambolo jaram on jaram